Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañca kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare huccide e mon oɗo subaka alhamis hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jittaki lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ɗum ɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV koye weltare tan min dañi gam addande on ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ne jeeya hene oɗo subaka hande zone touristique walla tan mbiyen banggueji ganduɗa etene wawi nawrude yesso tourisme ɗo e nder leydi meɗen Sénégal yiiɗi daranede gardiɗo leydi ndi konngudi suuti huccidde ɗum e ɓe ganduɗa kamɓe goni jagorde leydi meɗen ha tengte Kabiru Mbodj gonnoɗo gardiɗo wari kanko noon o tuma ko viol sukaɓe tato ɓe ganduɗa dañi ko nogas e tato ha fay nogas e nayo ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni wonata ngaren e ko ɓuuri yajde noon tigui hettiyankoɓe yiwege ɓiyankoɓe engen en gudditirto sonnare yande dow amen e hande oɗo subaka ɗum ɗon noon mo ganduɗa kanko woni Nene Rougui Sall kanko noon waasi miñi ko debbo ni wiye Binta Sall ɗum noon kaw Abou Diop ena nelde duwaw Nene Binta Nene Rougui Sall amo nelde duwaw e ɓesgu mo ganduɗa kanko woni Binta Sall ɓesgu makko fo ina nelde duwaw ɗum noon yo Allah yurmo fomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓo mo kanko ɗo mo ganduɗa ko kanko woni Binta Sall ne woni yette tan miñum walla mawnum Nene Rougui ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe aduna ko ni tan ha gasa en mo noon ndeweten gudditen roɓindu jayndeli meɗen garen e jaynde gendire lesalay e oɗo subaka hande ari tan koye banggue tourisme nder leydi meɗen Sénégal wiide won banggueji ganduɗa hande jopama peɗeli gam tan wawa fewnditede no hannirta ni fewnditede ɗe noon ene jeeya hen Pointe Sarène Mbodji en Joal Fagno Île du Saloum woni banggueji ɗi ganduɗa ete hande ɓe jiiɗi darade hen gam fewndide ɗum ha tengti toon to base Casamance to laamu yiiɗi darade hen gam tan yuɓɓinde ɗum ha yuɓɓa beele ma banggal tourisme e ngol ɗon lawol wonko ganduɗa ete ene wawa nannude addude gartam e nder leydi meɗen Sénégal caggal ɗum garen e jayde Sud Quotidien oɗo subakari noon no wi tan ɗo saaha kay école aji Sénégal ko heddi hen ko ina heewi ɗum ɗon noon saabi tan ɓe gari hen kamɓe Sud Quotidien ɓe mbi banggue mo ganduɗa ko ñum suuɗi école Sénégal saabu ko école aji kewɗi oɗo saaha toon to diwan mo Saint-Louis jangde nde fuɗɗaki taw saabi ɗum ko ndiyam ne naati e nder école aji ɗon to diwan mo Kaolack ko noon ndiyam tampiniɓe Sédhiou ɓe mbi abri provisoire uji woni haalaka oɗo saaha saabu kañum ɓuuri hewde toon Rufisque ɓe mbi ha joni ndiyam yaltani école aji diwan mo Mbour ko noon Ziguinchor ne ha joni tan abri provisoire uji ɓe mbi ne mbayno leydi to nete ɗum addi caɗele ha jangde nde wawa yaade garen e jayde Vox Populi ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay kañum suuti konngudi ɓe mbi noon ko waɗi garawale woni tan suutude konngudi ɗi ganduɗa konngudi beyoji ɗi ganduɗa yete goto fof ne wawi jeynude ɗum hoore muɗum ɗin konnguɗa moni fani ɗum e jagorde leydi meɗen saabu o wi neɗɗo wiyatane wona ministre tan ha ministre à vie ɗum ɗon wawa wonde mana neɗɗo o wawa joɗade place mo ganduɗa an e goɗɗo ɗon mbawi rendude ɗum walla aɗa wawi suutede janggo goɗɗo totte cikka an tan foti joɗa ɗon walla an tan handi hen goto fof toɗɗa ɗon e waɗi goɗɗo goppaɗo wadde noon goto fof ne foti wadde ɗum ɗon e hakkille muɗum jogade walla wonde ministre walla wasde wonde ministre walla DG fatani tegde neɗɗo ina tikka hane holla caggal landa muɗum ɗum woni kongude mo ko ɓe mbi kay Matar Ba kanko woni gardiɗo kesso mo cabinet mo président de la république ɗum noon woni ko ganduɗa yete ɓe ngari hen e oɗo subaka kamɓe Vox Populi caggal ɗum ɓe ngari ha joni e jayde L'Observateur ɓe mbi kay Mamour Diallo e Matar Ba kamɓe oɗo saaha kay ɓe jujjinama e palace uji ɗum woni koko jayde nde ari ɓe garti kay e jaɗele ƴewtidade e banggal gurdam ha fayi e banggal guertode saabu enen ƴeewa guertode kay memata ko ɗo e nder leydi meɗen saabu oɗo saaha koko ɓeydi ha wooro ɓe mbi noon ɗum ɗon woni ko tampini yumman galleji baban galleji en ha tengti e yeeyoɓe député je ko
ko way noon sabu ɓe mbi ko no cakkudi way sattude ni ne wawi addude caɗele ha hewɓe hen mba udda liggeyaji mumen walla natta liggade ɗum woni konngudi gondi hen ɓe gaari ha joni Kabirou Mbodj mo ganduɗa ko mbaɗaɗo accusé tuuma viol e sukaɓe tato goto duuɓi nogas e ɗiɗi duuɓi nogas e tati ha fayi duuɓi nogas e nayyi ko ɗum sukaɓe dañi kanko noon ardinoɗo wari e nder leydi meɗen ha joni tan garen e konngudi ɗi ganda bastion suuti ɗum caggal nde o jeeya toɗɗaɓe ɓe ganda ene poti yimde hymne national hymne mo ganda kañum woni hymne mo coupe d'Afrique mo Qatar garen e direct news ɓe mbi kay ha joni laamu ngu sikkanoma ma koyɗe mum ɓurde yawde ko woni ko ɓe mbi kay ko liggey tigui mo ganda ko liggey mo ganda yawani noon fo ɗum woni ko ƴewtinda hen saabu ministre de l'éducation ƴewtindanoma ko ɓooyani ko darade wiide école aji Sénégal ɗi kay kamɓe ko tolne temedere jettuɗa foof capanɗe jeetati e jeetati puɗɗima janggude ɗum noon G20 kamɓe ɓe kaali ko goɗɗum saabu ɓe mbi ko école o kay ko tolne temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati école aji oɗo saaha jangde mumen suwa taw fuɗɗade garene jayde wonde ha joni woni jayde li quotidien ari noon e appel walla mbiyen noddago téléphone dañɗo hakkude maître Abdoulaye Wade gonnoɗo gardiɗo leydi e président Abdou Diouf kañumne gonnoɗo gardiɗo leydi Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi ɓeeɗo ɗiɗo kay dañi yewtere yanje holko yewtere nde suuɗi ɗum noon woni namdal ɓe namdi ɓe mbi Kabirou Mbodj oɗo saaha kay nane jamma mo wetani taw kono noon koko ganduɗa o fawama ɗum toon to diwan mo Paris garen ha joni e Thérèse Faye suuti konngudi muɗum e wiidemo tan kanko Mimi Touré o ɓuurani wadde mérite place hay goto saabu goto fo e landa o ko ligguiɗo liggey muɗum wadde noon woni kanko woni goɗɗo goto fo ko totta foof ne foti nangude hen te anda kañume woɗɓe ndendi ɗum garen ha joni jayde Les Échos ɓe gaari ɓiɗɗo Sénégal baraɗo toon to diwan mo États-Unis jiɗnode mo nadde toon to États-Unis noon saabi o tan wara kanko oɗo ɓiɗɗo gorko omo noto inde Ibrahima Gueye omo daari tan e duuɓi capan tati e jeenayyi garene kadde konngudi gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɓe mbi kay o huccodiri jagorde wonɓe e nder leydi meɗen kono noon o haalniɓe konngudi gonga tan yewtide moɓe yewtere gonga wiide yo liggey o rew lawol kono kadi kala mo ganduɗa yete hande woni ministre goɗɗo ne wawi joɗade e place muɗum janggo wadde noon hoto won lawol ngol ganda goto fo ne adda tikke garene jayde L'As kañum noon ari tan koye hoɓɓe ɓe ganda eɗen poti jaɓɓade ɗumen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal faade e forum kalowo e banggue jaame kisal e nder Afrique ɗum noon ɓe mbi José Maria Neves omo ganda woni Joao Lorenzo e tan umbalo aɓe paɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gam tan wawde yubbinde e ko fayengal ɗon banggal garen ha joni e tan jayde libération noon kañum are oɗo saaha tan ko fayi e tan banggal mafia saabu ɓe mbi ko e banggal passeport uji paadi toon to diwan mo France ne heewi waɗoɓe hen yette trafic ha tengti hebde visa ha kadi fayi e ko ganda ko kañum woni carte uji séjour ɗi ganduɗa rewane lawol ɗum ɗon fo nani hen ɓe mbi o noon wiyete tan ko a ba kanko noon o tawda koye ɓi sehil makko cukalel ganda dañi ko duuɓi sappo e tati kanko noon omo daare duuɓi capanɗe nayyi e tati kanko ɓadɗo ɗeɗo gueɗe bonde cukalel gorel omo wonde muɗum ɓe pawi mo junggo nde o namna noon o wi ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ko yidde werti ɗon yo Allah dandu en yidde wande noon danda ɓesgul amen garene jayde tribune sport noon ari tan oɗo subaka ko hakkude Bayern e Augsburg ɗum ɗon noon ɓe mbi yete oɗo saaha kay Bayern waɗi maîtrisé Augsburg garen ha joni e ɓe ganda ko kamɓe goni Manchester United ɓe mbi ɓe mbaɗi dominé Tottenham te Ronaldo tawaka garen ha joni
e jayde stade coftal balli kañum tigi uddata damal e oɗo subaka hande ɗum noon ɓe gari tan e 2022 ɓe mbi ko hitande nde ganduɗa to banggal football e nder leydi meɗen Sénégal ina tina no fewi e faade noon oɗo saaha e mondial o holko ɓe jogori nawde toon ɗum woni namdal ngal ganduɗa jayde stade addi ɗum en ji Sadio Mané e oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Aliou Cissé trophée ji mabɓe ɓe keeɓi hikka ne woni trophée ji kewɗi to banggal football leydi meɗen Sénégal heeɓi hen gueɗal muɗum toon to caggal leydi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanno on joni joni udditen hello wonko nanɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe aw Pinji TV ɗum noon en mbatta sona arde jayde Le Soleil ɗum noon kañum arde tan e oɗo subaka haalde to banggal kay ko ganduɗa kañum woni banggue tourisme e nder leydi meɗen Sénégal no ɓe mbatta ha wone banggueji ɓe pewdita ɗum walla tan ɓe ɓuura yuɓɓinde ɗum ha yuɓɓa ha weela yiide wawa tan wadde attiré ko banggal tourisme e nder aduna o foof ɗum ɗon noon so ƴewtidama nder leydi meɗen ko leydi ganduɗa ene dañi place uji ɗi ganduɗa hewɓe nane nder leydi ndi ganda ɗum noon so fewditama ha fewi ha woɗɓe mbawa arde nder leydi meɗen saabu ɗum ɗon ne ko nanni ko to banggal gartam ko ina waɗi intérêt mo ganduɗa ete kamɓe heɗɓe ngal ɗon banggal eɓe gandi ɗum saabu ina jeeya ko nawrata yeeso leydi banggal ngal ganduɗa kañum woni tourisme banggal tourisme noon haadema wadde ɗum développé il faut woda ko pewdidɗa ko heewi e nder leydi ma pewda ko ganduɗa hande so neɗɗo ari ne wawi foftade ɗon pewda ko ganduɗa hande so neɗɗo ari ne wawi darade ɗon yeeɓa e ko way noon jarana ɗum wiide place sangam woni ko Sénégal il faut min gummoɗo min jaaha min mbaɗoya ɗum visité e ko way noon walla ladde sangam woni ko Sénégal il faut min jaaha ƴeewoyde ɗum e ko way noon hande so ƴewtindama eɗen jogui ko wayno parc mo Djoudje ko ganduɗa ete parc des oiseaux ko ganduɗa kañum woni yete to ganduɗa kañum woni Bandian ɗum ɗon ko parc mo ganduɗa ko woni toon ko animaux ji ɗum ɗon foof woni hande ko wawi daranede fewndi ha fewa ha hande wawa nannude woɗɓe e nder leydi meɗen gara mbawa wadde visité saabu won banggueji kewɗi hande minen hoɗɓe ɗo e nder leydi ndi min ganda ɗum a yiyat ɗum e internet walla jiiya ɗum goddo banggue mbiya ɗum ɗo ndeke ko Sénégal ina dañi ko wayni walla Sénégal ko wayni nani suuɗi hen enene koye amen min ganda leydi amen ko woni hen te ɗum ɗon il faut yimɓeɓe mbatta yaade yaltude iɗoɗen enen yaltude faade won banggueji pour mbawen wadde incité woɗɓe ɓe mbawa yettade ɗon walla mbawa arde ɗon kono kadi wadde ɗum développé koko ganduɗa kañum woni priorité e oɗo saaha so taliji maha gayni yo pewdita ha fewa so corniche aji fewdama yo won ko toppite awe leɗɗe e ko way noon saabu ɗum ɗon fof koko ganduɗa ina wawi ina jeeya ko yonnata leydi non seulement ma yonnu leydi kono kadi koko ganduɗa ina moƴƴe yimɓe wonɓe nder leydi ndi to banggue environnement e ko way noon saabu hande yimɓe mbawa wasde leɗɗe ɗe ganduɗa kañum awete awdi ndi ɗon yimɓe mbawa wurde tawa gondani hen wadde noon ngal ɗon banggal ne woni to banggal awde leɗɗe toppitade ɗum ne yoɓe ɓuura ummade hen ɓe ɓuura darade hen beele kadi ma ɓuur wallidde population ji ɗi wona ko ganduɗa woɗɓe ni ene jiiya ɗum banggueji goɗɗi mbiya corniche Sénégal baɗo sangam walla corniche Sénégal nangam amin poti walla amin poti yaade toon hamin jiiya ɗum saabu min nani ko ni way walla min jii e internet ni way walla nangam sangam ɗum ɗon fo ko hen jeeya te enen noon Sénégal so ƴewtidama ko corniche aji mehi goni ɗo saabu taliji birtiɗi ndiyam ne kewi te ɗum ɗon ene jeeya ko wawi nannude walla ko wawi wadde développé tourisme e nder leydi meɗen hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe koɗo guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi janggo aljuma baba ma Moussa Niang arata so Allahu lamɗo jaaɓi Allah waɗan en jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat